أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. إن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله وإياكم من الدلالة وبدع وأهله. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن شلمنا ما إكوب الدين دانغال دين تميدن دنغان دولا إنبياء اللبي نلادو اللبي إن غريدو تفسير ميدن القرآن فطلطل إنكو سورة الفاتحة سيمورا ديكو دوم دي إنراء wiyama Fatiha ina jogi inde woni wiyobe ko ummul kitab, yani Fatiha ina wiye yumman defte. Ala kulli halin ina wiye ummul Qur'an, ina wiye kadi saba al masani, ina wiye saba al masani wal Qur'an al azim. Ha yoga hen ina wiye Fatiha ina wiye suratul hamdu, ina wiye kadi as-salah njulu li kawli alayhi salatu wa salamu an rabbi qassamtu salata bayni wa bayna abdi nisfaini. Mifechi hakuna mifechi Allah tabaraka wa ta'ala uwi mifechi njulu hakuna mimachuda mwapeche didi. Fa iza qala al-abdu sanetlu uwi alhamdulillahi rabbil alamin qala Allah alabi hamadani abdi al-hadith yetika machudam. وياما فسميت فاتية الصلاة لأنها شرط فيها. سمورن دي كدي اندي بي السفا كون دي چلل اندي سلي نكال نيو. وياما فاتية الكتاب سفاء من كل سمين كو چلل اكال توكي اندي بي كدي مانا رقية كمو چرد تبتي السنة يوغا ونطو مسلم yoga sahabaabe nelaado sallallahu alayhi wa sallam be mochiri mana Fatiha be kebi hen afia. Ha nelaado sallallahu alayhi wa sallam wi on don sahaba wa ma yudrika annaha ruqya, holko andimma Fatiha mana ko mochol. Ala kulli halin Fatiha en wiye kadi kafiya, ay li annaha takfi ma adaha wala yakfi ma siwaha anha. Kayre ende wawi lomtade hunde fof kono ay hunde wawande lomtade. Ala kulli halin nde do simore dum woni Fatiha ko simore mawnde ko simore teddunde. Kayre fof buri mawnude e cimoje alquran wana kewangal. Ala ko ko simore nde mofti e halaji e ko woni hen. Aywa habrama wonde Fatiha ko makkiya ibn abbas halidum e katada e abu aliya wonde mana Fatiha jippi ko makka gila wiyama ko madina halidum don abu huraira e mujahid wiyama kadi Fatiha jippi ko labi didi marra bi makka lawol hen jippi ko makka lawol hen jippi ko madina ha wobbe eno wiya kongol gani nongol woni bulgol nandude e gonga sabu Allah wi wala kada ataina ka saban min almasani min dukima jeedidi e dimmiddi ay didel dilabel. Ala kulli halin dum do fo ko aqwal kongudi ahlul ilm. So en jehi madama en gandi suratul Fatiha sura ko simore al Fatiha yani ko udinde to so en jehi bangal tafsir insha Allah enen no jettirten ni en der tafsir melen insha Allah en biyanen jettal fof kono ko buri hewde kala aya so en ngari ma en ngaddu hen yoga e hadiseje de ngandula en yowiti e on don aya hayso de gonani kewde dimmengel wono yoga ayaje de ngandula e kala do bangal agida ko hen bulaten kadi julnaade bela faida on nafta hay sonno tawi ko kalden hen ko hewani tawa kam en wadi faidaaji inshallah joni non Allah tabaaraka wa ta'ala o wi bismillahir rahmanir rahim
bismillah ay Allah ku inde Allah hay goto ala beteedo Allah sona Allah Ar-Rahman ko kanko woni Ar-Rahman goddo ala mbona kanko beteedo Ar-Rahman Ar-Rahim ko kanko woni Allah bismillah ko inde Allah Ar-Rahman ko inde Allah Ar-Rahim kadi ko inde Allah Ar-Rahman ko kanko woni jom yurmende huftindinde to aduna jullo e kefero e mojjo e bonlo e doftido e modoftaake fof do aduna do ada e der yurmede Allah ada e neema Allah ada e mojjere Allah woni kanko Allah Ar-Rahman ko jom yurmende to aduna do ay haymo yidambo haymo gomdinani mo ada heji yurmende Allah Ar-Rahim ko kanko woni jom yurmende heriinde herani tan ko julbe to laakara kefero kala ko mojjido aduna do madama o gomdinani Allah yowmal qiyama o yurmetake o yurmetake o walletake ko jahannama tan o fayi nde wonno o yata kadi aljanna nde wonno sardi yurmede aljeeto laakara walla yaade aljanna ko gomdinde to aduna kambe non be kebaani dum be jabaani gomdinde wadi Allah wi bismillah min fuddorima inde Allah Ar-Rahman ko inde Allah Ar-Rahim kadi ko inde Allah dum do dedo inde ko e inde Allah mojjede inde tati Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ko wono dedo inde Allah wi yo duore Allah wi walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha Allah e mo jogi inde Allah mojje duoro de mo eno tawa hen Allahu eno tawa hen Ar-Rahman eno tawa hen kadi Ar-Rahim ala kulli halin dum do koy inde Allah mo'ede tawa de Allah tabaaraku wa ta'ala yemiri yo du'are al-Qur'ana eno hala dum eno kuji Allah wi alhamdu dendangal jettode kadi lillahi ngodani Allah rabbil alamin ko kanko woni jeedo binde o ay Allah wi alhamdu dendangal jettode ay yolni yo dendangal jettode ngodani lillahi Allah rabbil alamin jeedo binde de ay Allah tabaaraka wa ta'ala dendangal windere de wodani mo alhamdu maana andube bi alhamdulillah jettode ngodani Allah ashukru lillahi yettore wodani Allah khalisan duna sha'iri ma yu'badu min duni ay dendangal jettode e manoje labde cer ngodani Allah kanko tan gaga be rewtebe gama ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wiyama alhamdulillah mana mudum kanko Allah tabaraka wa ta'ala ko kanko woni jom nema ko kanko woni jom dekkal dokkal wadde alhamdulillah yettore wodani mo wiyama kadi alhamdulillah kalima ko kongol kullu shakir kalambo eno yetta Allah dallinorima dum Imamul Qurtubi do wiyata alhamdulillah shukran ala kulli halin alhamdulillah andube hewbe be kali hen Habrama Imradi ibn Abbas radiyallahu an qala Umar sayyidina Umar wi adi alimna min gandi subhanallah wa la ilaha illallah famal hamdulillah hulun alhamdulillah faqala Ali sayyidina Ali wimbo kalima alhamdulillah ko kongol radiyallahu Allah li nafsi Allah wala nama hore makko gol don kongol ay alhamdulillah denna ngal jettode ngodeni Allah Ibn Abbas wi alhamdulillah kalima ko kongol ashukru yettude Allah wa idha qala al-abdu sanadu o wi'i mana alhamdulillah qal allawi shakarani 'abdi yettika maccudo amon dum wadi alhamdu dendangal jettode lillahi ngodani Allah ay kala mojjere de neddo wadi wadama wadani goddo o futi hen yettede ya andu den don yettode e den don jaarore wodani ko Allah subhana de wonno ko kanko tagi alhamdu dendangal jettode lillahi ngodani Allah rabbi ko kanko woni jeeydo walla rabbu walla rabbi fof eno sella ay ko kanko woni jeydo walla needo al alamin binde de kanko Allah subhanahu wa ta'ala
alhamdulillahi rabbil alamin ko kanko woni mana jeydo binde de dendangal tagoje de fof ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko jeydum ko kanko arzigin ay habrama riwaya sha'id ibn zubair ikrama imradi ibn abbas wiyama woni rabbil alamin ay rabbul jinni wal ins ko kanko woni jeydo yimbe e jinneji ay kono ala kulli halin wono yoga e andube no be jaarini malaika e jinneji ko windere yimbe ko windere malaikaaji ko windere sey aduna ko windere laakara ko windere ay yani kala tan ko taga cholli en dum fo ko binde deedo binde ele kewi ko Allah tabaaraka wa ta'ala jeydum haalama hen ko heewi to bangal tafsir ari hen e kongol yoga e tafsiri yankobe al alamina binde de alfu umma ko ujunere mana lenyol temedde jeegom enoto mayo temedde nay enoto jeeri dum do haali dum an humayrin habrama imrade mudun sha'id ibn al-musayyab e ko nandi hen wonde binde de Allah tagi de ko ujuna temedde jeegom enoto mayo to jeeri to der ndiyam temedde nay enoto jeeri ala kullin Allah bi alhamdulillah ngal jettole lillahi ngodani Allah rabbil alamin jeydo binde dem wadi sayitu der alquran fir'auna do wiyanno qala fir'auna wama rabbul alamin hol jeydo binde de qal musa wi mo rabbus samawati wal ardi ko jeydo asmanuji di e leyde de wama bainahuma e ko woni hakkunde asman e leydi en kuntum muqini naso allati ma don janana kon firti dum do foko e binde tawa ay jokko Allah wi arrahman ayo arti kadi ko kango woni jom yulmende huttindinde to aduna do arrahim ko kango woni jom yulmende heerinde herane julbe kadi do lakara maliki wala maliki maliki won janginoje yoga e jangin maliki ay yawmiddin yoga e janginaji ko maliki kilayhima sahihi mutawatir fi sabal elo fof eno tabiti hen jangirde maliki wala malik maliki ko kanko woni lamdo maliki ko kanko woni lamdo maliki ko kanko woni jeedo yawmaddin nyaloma jobdi dina maliki ko kanko woni jeedo maliki ko kanko woni lamdo nyaloma dina jobdi dina dum woni nyaloma dalgal wala no alquran wiyatani qulil haqqu qawluhu alhaqqu walahu almulku kongol allah ko gonga wodani mbolamu allabi limanil mulku alyawma doni nyaloma dargal hol jeydo lamu ko allah tan woni maliki yawmiddin maliki yawmiddin malik fo edi celli ayaji kewde alquran eno kala wono do sifa kulu wadi Allah tabaraka wa ta'ala embo wiya nyaloma dalgal yawma yaqumu ruhu wal malaika saffan la yatakallamuna illa man ajina lahu arrahman wa qala sawaba dum ko so dalgal dari mande wonno kanko ko lambe hay goto susa do jude malaika di fodarato mabbe safiji hay goto halata ay on yaloma hay goto ala jogido kongol ala lamdo so wona kanko ay kul wadi Allah wi ay goddo al mulku yawma ijinil haqqu lirrahman al mulku lam yawma ijin on yaloma al haqqu gonga lirrahman wodani ko Allah tabaaraka wa ta'ala ay kul woni Allah maliki ko kanko woni jeydo yawmiddin yaloma jobdi dina walla maliku kanko woni lamdo yawmiddin nyaloma jobdi din ala fof jobo woto nimbe golleji mulum so wana Allah tabaaraka wa ta'ala kon neddo o so tawi hada joji ala mo podda rewde ala mo podda gollande so wana jobo ma o sa gollani goddo rewi goddo to aduna do mo wana Allah yawmal qiyama a perdi ala jobo ma sabu ko jogo Allah podda gollande kon neddo o yo ndar ko Allah wi ko e ko yamiri ko
mbaɗa ɗum ko Allah haɗi ko gacca, saabu ko kanko woni laamɗo, ñalowma jubdi dina ko kanko yoɓoyta, wona goɗɗo ndewata. Wata ndaar e dina maɗa o yi ande goɗɗo e yamirore goɗɗo, ndaar hen yamirore Allah, yamirore nelaɗo Allah. Aywa, jokku Allah wi kadi iyyaka koto maɗa na'budu, min ndewata, wa iyyaka koto maɗa nasta'inu, min ballinto. Ay, i dewal kadi ko wiyete ibada ko Allah tabaraka wa taala goto o rewate, ko ɗum woni tawhide. Ay, ko ɗum woni tawhidi wotindinde Allah. Ay, iyyaka, ay, koto maɗa an tan goto Allah, mana min ndewata. Ko ɗum waɗi kama qala ba'du salaf, e yoga ɓennuɓe mbi al-fatiha sirrul qur'an, fatiha ko sekkere al-qur'an. Wa sirruha hadhihi al-kalima, sirru al-qur'ana ne e walla sirru fatiha ko ngol ɗo kongol. Iyyaka koto maɗa an Allah na'budu, min ndewata, wa iyyaka koto maɗa nasta'inu, min ballinto. Allah tan ndewata, kanko tan ballinto, ay kanko tan ñagotoɗa, kanko tan jortota, kanko tan ɗaɓɓirta. Fala awwalu iyyaka na'budu tabarru'u min ash-shirki, ko hisnade e shirku. Sa wi tan al jomiraɗo ala fof mbo ndewanmi so wona an, ay an a hisnima e shirku. Wasani ɗum woni iyyaka nasta'in, wa iyyaka nasta'in, koto maɗa min ballinto, tabarru'u ay ko hisnade min alhawli e feere wal quwwa e sembe, yani mbaɗɗa an a ala feere, a ala sembe, a ala doole, fof ko Allah jogi. Wa tafwidi ilallahi ajja wa jalla, a boyli fiyakuji maɗa fof to Allah. So tawi ñande fof heɗen janga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, holum ndewanten goɗɗo mbo wona Allah, holko heɗen heɗen du'oro goɗɗo mbo wona Allah, holum tagi heɗen ñaago goɗɗo mbo wona Allah. Wa iyyaka nasta'in, koto maɗa men ballindo, holum tagi heɗen ballino e goɗɗo mbo wona Allah, holum tagi heɗen ñaago goɗɗo mbo wona Allah, holum jortantoɗen goɗɗo mbo wona Allah. Kon elle enen en paamani oɗo aya, ko ɗum waɗi mana muɗum ene ari to al-Qur'ana. Allah wi fa'buduhu, rew Allah wa tawakkal alayhi, ay a rewat Allah, tuginoɗa e makko kanko Allah subhana. Wata rew Allah, tuginoɗa e goɗɗo, ɗum ene heewi hande e tagore nde. Neɗɗo o embo juula embo hoora, kono o yowaki e Allah, o tuginaki e Allah, o yakoraki Allah, o ɗaminaki Allah, o ɗamini tanko e tagore wona makko. Allah wi fa'buduhu, rewmbo, wa tawakkal alayhi, bakkiloɗa kadi Allah, ay tuginoɗa e Allah. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, ya andu jomma de o welsindaki koɓe gollata ko. Allah wi aya goɗɗo, qul huwa arrahman amanna bih wa alayhi tawakkalna, wihe ko o tigi woni arrahman, ko o woni Allah, min gomɗini Allah, ko e dow makko min tugi. Bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نقول إنك تفسير سورة الفاتحة إن قرينا إياك نعبد وإياك نستعين. إن بي كو الله تن ونكو ربته كو كنكو تن كدي ونكو ولنته بلو على سونا كنكو الله تبارك وتعالى دويتلو إغونغ على سونا كنكو. Ɗum waɗi ene waɗɗinde neɗɗo o haɓum ɓinta sellinda al-ubudiyya, dewal Allah, tawa a rendindinani Allah hay e goto, so wona ɗum dewal maɗa ngal nafata. Wallinade Allah kadi ɗum kadi ko e dewal tawa, saabu ko e du'awu. Ko ɗum waɗi ari e sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam, ija sa'ala, saɗa ñaago, fas'alillah, ñaago Allah, wa ijasta anta, saɗa wallinoro, fasta'in billah, wallinoro Allah. Joni non mbiɗa ihdina fewnu men sirada lawol al mustaqima, poccingol lawol pewngol, poccingol Allah fewnu men e ngol lawol. Ayi, sirada lawol allazina, no ɓen an amta alayhim, ɓeneminɗa e dow muɗum. Ala kulli halin, nde ɗo simore al-fatiha en rendini fa'idaji kewɗi, yo Allah faabo en. Allah wi
ihdina pewon amen as-sirat lawol al-mustaqima pocingol pewngol kulum wadi safami simorande wonono Allah tabaaraka wa ta'ala haliri ahadisul qudusi feccerande fatiya ko anje feccerande ko kanko je ha Allah eno wiya ma ngare hadiso wali abdi ma shaala eno wodani maccudo am o ko nyaagi ko dum do buri timmude al hali nyaagotodo so tawi mo yidi yawde rokede o manat taw dokowo o hala gede mudum modde on wato nyaago haaji makko awa fatiya ne ko du'aw puddorida ko mande Allah e jardem mo e yettude mo e halde sifaji makko timmal on waktu non puddida nyaagade eno tawa nyaagunde de nyaagade pewal ihdina fewnu men as-sirata lawal al-mustaqima pocingol so en teskima kala waktu heden pirlintina heden nyaago Allah pewal ko dum wadi ne laado sallallahu alaihi wasallam sahihi e du'awuji makko atawad en heewi hen ko nyaagoto Allah pewal Allahumma ihdina fi man hadaita wa afina fi man afaita ila akhirin en hen kadi Allahumma inni as'aluka al-huda ay min nyaagima pewal wattuga wal afafa wal ghina ay rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahma dum do fof ko nyaagade pewal de wonno pewal ko e jungo Allah subhanahu wa ta'ala woni ko Allah fewnata mo yidi o onya mo yidi kon sala yidi fewde nyaagotoda ko Allah dum wadi ayeje de eden jangade nyande fof battenen hakkille ihdina fewlu men as-sirata lawul al-mustaqim ay manahu al-himna longim men hawrim men arzingim men okku men pewal allawi wa hadaynahu najadain ay no allawi ta aya goddo suratul nahl ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim allah subikemo fewnimo e faade lawol pocingol lawol fewngol yo allah fewnen allah eno wi annabi makko wa innaka latahdi ila siratin mustaqim ana da fewna e faade lawol pocingol kala deggindo ne laado sallallahu alayhi wa sallam e sunna makko e kongudi e golle e jamirooje makko sikki ala a fewat awo nyotako sayitan neddo onyima o yani e shirku o regginaane sunna sayitan neddo onyima o yani e bid'a o regginaane sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam aywa lawol pewngol pocingol ehdina fewna min as-sirata lawal al-mustaqim yogay andube en wi'a habrama wona e tafsir ibn jarir wonde ne laa sallallahu alaihi wasallam wi lawol pocingol kitaballahi deftere Allah de ay deftere Allah de ko dum woni lawol pewngol pocingol imurade ali radiyallahu anhu marfu'a o wi lawol pocingol habulullahi ko boggol Allah al-matinu tingol wa huwa no gol don boggol azikrul hakim duni alquran nyenyo o wa huwa siratul mustaqim ko o alquran woni lawol pocingol kon neddo a fotani jogade lawol fof so wana alquran e sunna ko dum podda wadde lawol ma ay as-sirata al-mustaqim kitaballah biyama ko deftere Allah biyama ko islam kullin ko wawi hen wonde fo neddo nyane fo eno nyaago Allah pewal ay ihdina fiwnu men الشراط لاول المستقيم فوتشينغول ايوا شراط لاول الذين نبين ان امت عليهم اي انياغي ما لاول بينغول فوتشينغول افنيني ميدا كو لاول نبين بغاندولا الله نيميني امو ان الله ودي امبه نيماجي اي دون وني النباب انلاب الصحاباب eden dangal rewbe sunna annabi sallallahu alayhi wa sallam ay ben be gandula allajina naben an'amta alayhim bi nemin daimuduni annababe ay wonono allah wiyato alqur'anani wa man yudi illaha war rasul kala on doftido allah enelado allah fa ulaika naben ma allajina be wonde
wondude ɓen ana ama llahu alayhim ɓe allah nemini minan nabiyina e annabaɓe wa siddiqina e gomɗinɓe wa sohala e sahundinaɓe wa salihin wa hasuna ulaika rafiga zalika alfadlu ngal ɗo ɓural minallahi ko immolato allah wa kafa billahi alima. kono musidɗo am, so tawi haɗa yiɗi hoddoyde ene laaɗo sallallahu alayhi wa sallam mana e hebbin ñagade allah peewal tawa kadi ko peewal ne laaɗo sallallahu alayhi wa sallam yo allah wattatama e ngol laawol watta kamen. ayi allahjinano ɓen an amta alayhim ɓe newinɗa e muɗum ɗum woni annabaɓe, eyi ɓe neminɗa e muɗum hayril mahduwi, ɓe wona tikkanaɓe, ɗum woni alyahudu wata waɗaname ɓen ɓe tikkanɗa, eyi wala dallin wata waɗam kadi e ɓen majjuɓe, eyi rawoɓe kono kadi taw ko e dow majjere. eyi mbiɗo ñaguima ya wattam e laawol annabaɓe e nelaaɓe, kono wata waɗam e laawol ɓen ɓe tikkanɗa e kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko majjuɓe. eyi wiyama mana ɓen ɓe ganduɗa ko majjuɓe ɗum woni annasara en, ɓen woni tikkanaɓeɓe ko alyahudu, saabu alyahud kamɓe heɓe janggi heɓe gandi ɓe ndewani, allah tikkani ɓe hen. annasara en ɓe janggani ɓe ganda heɓe ndewa allah e majjere, ayi kamɓe koɓe majjuɓe. eyi ko ɗum waɗi allah huuɗi alyahudu, eyi o tikkani ɓe saabu andude ɓe ɓe mbasi gollirde. ko ɗum waɗi yoga e anduɓe meɗen eno mbiya wono sufiyan, enen julɓeɓe kala mo ganduɗa ka gando a gollitirani gandal maɗa ngal a nandi e alyahudu wa nasara, eyi an alyahudu afwan andu a nandi e alyahud saabu kamɓe ɓe gandi ɓe gollani, allah jippini e maɓɓe tikkere. so tawi kadi haɗa golla e oɗo dina wona no sufiyankoɓe meɗen ɓe mbattani, aɗa rewa allah e dow majjere an nanduɗa ko e katolikaɓe, eyi kamɓe ɓe ndewata allah ko e dow majjere. enen ɗen ɗon gueɗe ɗiɗi foof allah wi koyo en goɗɗo, ɗo ya andu, ɗo ya rewde allah eto ganda allah, sa andi allah kadi ya rew. eyi islam ari tan ko dina hakkunde yanteejo, koto hakkunde ɗo cuɓotoɗa, eyi a rewata allah e dow majjere, kono sa andi allah kadi koya. bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. en gari e suratul baqara, eyi simore nde innira ko nagge suratul baqara nde wonno noon qissa nagge eno e mayre qissa bani israila annabi musa e yimɓe mum. oɗo suratul baqara simore nde anduɓe eno mbiyata ni ko simore ɓurde juutde e cimoje alquran, ende waɗi temedde ɗiɗi e capanɗe jeetati e jeegom aaye, tawa ko adadul kuufiyankoɓe e adadu ali ibn aba talib radiallahu anhu. ayedal oɗo mana hono suratul baqara ari hen e hadis e laaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi baqara sanamul qur'ana wa zurwatu, baqara ko ƴugere alquran e rommet muɗum. o wi nazala maa kullu aya, jippima kala wondude e aya e ayeje baqara capanɗe jeetati malaika, eyi ha ɗo nala sallah sallam haalta ɗum wono allah ayadal kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum yalti ko e les al arsi fa wasalat biha, ayi ha o wi suratul baqara ha ila akhiril aya, eyi oɗo riwaya habri ɗum imam ahmad. ala kulli halin, nde ɗo simore suratul baqara nde jiɗɗen arde muɗum joni, amma ɓural ngal ganduɗa eno tabiti hen ari hen an burayda an abihi qala kuntu jalisan, o wi miɗo joɗɗinoɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam, walla miɗo joɗɗinoɗo nelaɗo ɗo nanmi embo wiya ta'allamu suratul baqara, jange gandinoɗe suratul baqara fa inna akhzuha, ayno nangude suratul baqara barka, ay duumade e jangude suratul baqara
gollude ko woni hen ko barke wa tarkuha accude bakara wasa dum jangule hasra ko perde wala tastati'uha albadala yani ash-shahra kala jango wa mala suratul baqara ala kumbile wawema ala kumbile jawayma ay ila akhir al-hadith ala kulli halin de do shimore nyaawoje kewde eno hen won yogay andubi eno biya bakara tan eno wadi ujunere yamirore eno wadi ujunere hadere ay eno wadi gissaaji eno wadi gedeje eno hen o shimore ne gandula haqiqa ko e chimoje juude walal ko woni hen ko eno heewi eno mawni aywa joko Allah tabaraka wa taala emo wiya bismillahir rahmanir rahim en jawtino tafsir mum alif lam mim ay andube buri hewde ko Allah andi ko muya e dedo karfeje ay Allah andi ko muya e dedo karfeje ay kono non en di yoga e yimbe meden yorbe ko e nodditobe gandal ko ala eno fefindo e dow Allah e dow Annabi sallallahu alayhi wa sallam eno wiya alif lam mim Allah halido ko pular te heden gandi ayejal qur'ana fof ngari kala ni en wonde alqur'ana jippi ko e demgal arab holno wirete Allah halido ko pular andi dum don ko dum fenale yo juldo reno fende e dow Allah e dow Annabi sallallahu alayhi wa sallam allawi zalikal kitab ndedo deftere de ay dum do ko dalil wiide zalikal kitab dum do ko dalilu tindino wonde alqur'ana ko deftere jippinde kon rendingol sahaba en alqur'ana tagal ne laa sallallahu alaihi wasallam dum wiyataake ko bida biyaw dum ko bida o faamaani alqur'ana allawi zalikal kitab ndedo deftere hol won deftere deftere ko rendune ma daw sahaba en ko dum be faami be ngandi il faut deftere alqur'ana rendine dum dum wiyataake ko bida rendinde alqur'ana ha waawe jangede ha waawe naftorede ha waawe nyaawnorede dum ko wajib neddo wadata wajib wiye ko bida hayi allawi la rayba fihi sikki ala ende do deftere ay ko dum adori e deftere makko ne o wi sikki ala hen faama gila do damal kala ko nanda to alqur'ana ya andu ko dum gonga wata heb hen sikki ay hudan alquran ko pewal kon neddo sala labba pewal holto labbata dum ko e deftere Allah de kon non ko wonande hobe lil muttaqin wonande ben hulbi Allah ay joni en fami allawi alquran ko pewal la rayba fihi hudan lil muttaqin so neddo non ari eno labbo e pewal ko wona e deftere Allah de o majjad ay o sikka e mo andita o anda gandal fo woni ko e deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam aywa la rayba fihi sikki ala en e deftere hudan konde fewal lil muttaqin wonande ben hulbe Allah ay fihi hudan lil muttaqin ha Allah en wi'a Allah tabaaraka wa ta'ala jokku holbe en joni mo halama sifaji ben yimbe hulbe Allah ay mo halama sifa ben yimbe hulbe Allah joni non wiyama hulbe Allah yani nuran lil muttaqin alqur'ana ko annora wonande ben hulbe Allah kono kadi wiyama hudan lil muttaqin ay humul mu'minun joni non yogay andube hewbe be kala e holum woni hulbe Allah walla neddo kullu Allah hono wayata biyama alladina yahzaruna min Allah uqubatihi ko ben be ngandula hebe ndento hebe doga lepte Allah e accude kala ko ngandula Allah harmini e be balla jamiroji Allah ko o woni kullu Allah habrama imradi ibn Abbas almuttaqina ko almu'minina ko gomdin be Allah alladina yattaquna shirka ko wadittobe shirku wa ya'maluna bi ta'ati Allah be golla doftare Allah ko be woni hulbe Allah e rentibe shirku gollobe doftare Allah
ايوه اما سفيان حبري امراد غوركو ان الحسن بشري للمتقين اي هول بين اتقوا ما حرم الله عليهم كورنتي بكو الله حرمني امبه وعدوا ما افترد عليهم بتتكو الله فرلي امبه كو بي وني هول بي الله يعني كل الله يا ربي نند كو وادو بي جميروجي الله غوبا كدي الله اي مبدا جميروجي الله غاتشا كدي الله كدي ندنتو اي واتا بن جاندي بكاد كلون ودي حبرام عمر ابن الخطاب رضي الله عنه وميدي لمدادي أبي بن كعب أن التقوى هدون كل الله وبيوم يا أمير المؤمنين متى الله تاني اللاول بنقول جي قصد لك وي ايك وي هل نبات وي نوريمي تنيمي واتا كوين غال أم ياندي دوغي المغانيو ولا ياندي انغسك مهوباو أبي بيوم فذلك التقوى كلون كل الله كل الله رينته سمو حالا ondara do eski ka hala en weli Allah sombo golla o jewan eski ngal gollal en weli Allah sombo wada ondara eski ndu waddu en weli kala ko wadata o kalkilal ondara dum do so tawi en hawri e di Allah Allah wad en hul makko Allah en sifana ma allajina ko ben woni hulbe Allah allajina no ben yu'minuna gomdimbe bil ghaibi ko wirni gomdimbe ko wirni dum woni aljanna en jiani dum en wirni jeygol en jiani Allah en jiani gede la kar fof en jiani aywa en tawa sifaji be ben hulbe Allah gomdimbe ko wirni ay e kuddiroje Allah e ko nandi hen e jinneji en e malaikaji en dum do fa alquran en tabindin dum ay neddo kullu Allah en gomdin dum madama alquran hali sunna annabi sallallahu alaihi wasallam hali الذين كبن يؤمنون غمدين بالغيب كويرني ويقيمون به نيمنا كدي صلاه جولو ومما رزقناهم اكمن غرزينغني به ينفقون هبه نفقا اي دوم دو كو صفاجي اهل التقى يبه حلب الله اي هبه غمديني كويرني هبه جولا هبه غسكا والذين نبن يؤمنون غمدين بكدي بما انزل اليك اي غمدينا غمدين بكدي كو جيبنا ما دوني القران وما أنزل إكو جبنا كدي من قبلك كو أدماء الدفته ونو توراة إنزيل الزبور لهذا الدفته توجو من كدي إنو قم دينيهم أي كو هنونون لهذا الدفته قديد لي هذا ما قم دينيه تودا السفاجي بحول بي الله كونا ونا ونو لهذا الدفته هند بايبول ولو هند كو تانسال مو كاتوليك إنجوغي odo hande wana o odo kam ko woni hen ko sellani ay jokku Allah wi wama unzila e ko jippina min qabli ko adima wa bil akhirati la karakati humna kambe yuqinun ay dum do foko sifaji himbe aljanna yuqinuna hebe jalana kadi ko woni e la karakala ko halatun kala ko habratun ay yo dum do ko sifa yimbe mana hulbe Allah jok allajina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik ha Allah en wiya wabil akhirati lakara hum no kambe yu'minuna hebe gomdin ulaika no bede ala hudan bede ngoni ko e pewal kala shifori beni be ngoni ko e pewal imorade jomiraado ulaika no be ala hudan be ngoni ko e pewal ngoni ko edo pewal min rabbihi murade jo mabbe wa ulaika humul muflihun ko be tigi woni malabe aywa ko be tigi woni malabe ayi do ko leddidi Allah en sifi e arwande simore ne do ben be ganduda ko gomdimbe Allah wonono o jogori sifolaade kadi heferaabe be e nafigaabe ay o sifi do kadi ko julbe inshallah ma e ngar e sifa goddo on ay joni non Allah sifani ki en do gomdimbe Allah be julbe be e arwande simorande ma o sifana en kadi heferabe e nafigebe sifaji mabbe ma en pamdum ayo Allah wi innal ladina naben kafaru yedube Allah sawa'un foti alaihim e mabbe a anzartahum ajirtimbe am lam tunzirhum walla ajirtinani be la yu'minun be gomdinta
ay Allah wi ni ne laado meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi ay ɓeeɗo heferaɓe ɓeede a jertinɓe yo a jertinaniɓe ɓe wona ɓe gomɗinoɓe. Ay so yi wiyama keferu ko hippude gonga e salade gonga. Ay ko ɗum waɗi Allah wi wono Ibn Kasir wi Allah farli Allah winni e dow maɓɓe foti a jertinɓe walla a jertinanɓe la yuminuna ɓe gomɗinta ko gadduɗa ko ɓe gomɗinta saabu candallagal maɓɓe. Allah wi khatama Allahu Allah ummi ala qulubihim e ɓerɗe maɓɓe wa ala sam'ihim e nanɗe maɓɓe wa ala absarihim e gite maɓɓe risawatun bompilo walahum wodaniɓe azabun lebte azimun mawɗe. Eyyi ɓeɗo heferaɓe ayi ɓe ganduɗa ɓe gomɗintama Allah wi o ommi ɓerɗe ɗe ɓe pamata. Eyyi saabu a wajotako ɓe ha ɓe nana. Eyyi Imamu Suddi wi ay taba Allahu Allah ommi ɓerɗe maɓɓe ɗe. Hoɗum waɗi ɓatada wi istahwaja alayhim ash-shaytan ay sheytani howidike ɓe ɓe ɗoftima sheytani Allah ommi ɓerɗe ɗe ombi mana uddi noppi ɗi ubbi gite ɗe ay la yubsiruna ɓe ji'ata pewal ɓe nanata pewal ɓe pamata pewal khatama Allahu ala qulubihim. Ko hono noon jok Allah wi khatama Allahu Allah ombi ala qulubihim e ɓerɗe maɓɓe wa ala sam'ihim e nanɗe maɓɓe wa ala absarihim e gite maɓɓe risawatun bompilo walahum wodaniɓe azabun lebte azimun mawɗe. Allah wi waminan nas nande waminan nasi eno e yimɓe. Yo joni noon ɓeɗo heferaɓe so en garti seeɗa holum tagi Allah ombi ɓerɗe maɓɓe ɗe ɓe pamata o ombi noppi ɗi ɓe nanata ɓe jiyata kono ko oñare maɓɓe nde. Eyyi neɗɗo o so tawi o fewi o yiɗi fewde tan Allah fewnanmo. Ko ɗum waɗi Allah ene wiya aya goɗɗo falamma zaqu azaqa Allahu qulubahum nde ɓe goñi Allah oñi ɓerɗe ɗe. Nde ɓe goñi Allah oñi ɓerɗe maɓɓe ɗe kon ko kamɓe woni ko paggi bakkatuji e wofde kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Jokku Allah wi waminan nasi eno e yimɓe man yaqulu mo eno wiya amanna billahi min gomɗini Allah wa bil yawmil akhir e ñalande dargal wa ma hum bi mu'minin ɓe gomɗinani Allah. Eno e yimɓe haaloɓe ɗemɗe muɗum eno peññina minen de amanna billahi min gomɗini Allah min gomɗini ñalawma dargal. Allah wi wa ma hum bi mu'minin Allah ɓuri ɓe annude. Allah wi ɓe gomɗinani Allah ma hum bi mu'minin. Ɗum ɗo woni nifaq, ɗum woni nafigagal. Nafigagal ko feññinde moƴƴere e suudde bone ɗum ko leƴƴi façonŋaji façonŋaji gila e piɓle. So tawi neɗɗo ene fiɓi oɗo façon oɗo so maayi yukhalladu finnar embo sasato jahannam saabu ko kefeelo. Kono to aduna ɗo wiyete ko juulɗo saabu embo fiɓi keferagal to ɓernde ɗo kono embo feññina moƴƴere. Oɗo min akbari junubu ɗum ene tawa e bakkatuji ɓurɗi mawnude. Ko ɗum waɗi oɗo aya walla ɗeɗo aya jippi ko e sifaji nafigeɓe wonɓe to Madina saabu makka nafigagal alano ɗon toon ko keferu wonno toon. Joni noon nela sallah sallam firiyehi Madina hewɓe ɓe naati e oɗo islam ɓe natiri hen ko nifaq nafigagal wona heɓe gomɗini totalement. Allah noon wi waminan nasi eno e yimɓe man yaqulu mo eno wiya amanna min gomɗini billahi Allah wa bil yawmil akhir e ñalande dargal wama hum wonani kamɓe ɓe mu'minina heɓe gomɗini Allah. Paamen ɗeɗo ayaji hayso wiyama ko to jippi ko makka walla madina kala mo ganduɗa haɗa jogui on ɗon sifa ya andu ka nafiq. Eyyi so tawi an a welanaka Allah a welanaka nelaɗo Allah a welanaka alquran a welanaka sunna a yiɗa ñawoji Allah a yiɗa ñawoji nelaɗo Allah te haɗa juula haqiqa oɗo ko munafiq o ko nafiqi kanko eɓe makka ɓe foof walla ɓe madina ɓe koɓe pote. Eyyi ɗo aduna ɗo en mbiyat ko juulɗo kono so maayi tan ko jahannam. Ko ɗum waɗi Allah wi wa minan nasi eno e yimɓe man yaqulu on mbiyowo amanna billahi min gomɗini Allah wa bil yawmil akhir e ñalande dargal wama hum
wonani kambe mu'minin be gumdinani Allah de kono holum taki hebe mbala dum Allah wi yukhadi'una Allah hebe kodo Allah ay be jida wiide be punta Allah walla hebe jamfo Allah fa ya subhanallah sabu fenyinde be iman e islam e moftude be kefaragal ay dum ko e majjere mabbe be cikki hebe kodo Allah be mbawa hodade Allah yukhadi'una Allah be biya hebe kodo Allah sabu fenyinde be dina mabbe fenyinde be islam e moftude be kefaragal wallazina amanu e bin gomdimbe Allah julbe kadi be penyinana be julda e mabbe be korda e mabbe kono Allah wi wama yakhda'una illa anfusahum be kodaji de so wona Allah wi fi qulubihim ana abalda mabbe maradun nyaw fi qulubihim ana abalda mabbe maradun shikke ay sakun fazadahumullahu marada Allah beydan be shikke yani be cikkidi olo islam olo alquran olo sunna Allah beydan be hen shikke e do shikke mabbe o beydan be nyaw e do nyaw mabbe iyazan billahi in mulima Allah ikrama e tawusu wi fi qulubihim maradun ay hubbu zina na'udhu billah yani yidde bakkadi de wofde Allah ibn Abbas wi fi qulubihim marad ay nifaq ana ibarda mabbe nafigagal fa zadahumullahu marada ay Allah beydan be nafigagal haqiqa fi qulubihim marad qala hadha maradun fid din wa laysa maradan fil ajsad wa humul munafiquna wal marda wal maradu as-sakku alladhi dakhalahum fil islam ay wana yoga hen wi dum do ko nyaw e odo dina ay kono haqiqa ko nyaw gondo e berde mabbe dum woni sikkeji di be jogi Allah beydan be non sikke beydan be mana zadahum rijsan ay haqiqa yo Allah faabo en yo Allah dandu en tan mana dum do nafigagal ko lu wadi jokko Allah wi fi qulubihim ana berde mabbe mala dun nyaw fazadahum Allah Allah beydan be maradan nyaw ay sikke walahum wodani be azabul lebte alimul musde bima kanu sabuko be latino yakzibuna be pennanno ko be latino hebe jeddanno ay ko dum wadi kala ko neddo hen sifori sa tinni ma hen tan Allah beydana ma hen so ko pewal a feewi Allah beydana ma hen so tawi ko nafigagal kadi Allah beydana ma hen wonono Allah wiyatani wallaji nahtadaw zadahum huda wa atahum taqwahum ay ben fewbe be Allah wi eno beydana be mana pewal be done fi qulubihim eno berde mabbe maradun nyaw fazadahum Allah Allah beydan be maradan nyaw beydan be sikke ay yo Allah dandu en nafigagal nafi haqiqa to aduna do wiete ko julla ay wiyete ko julo sabu en julo en hora kono so mayi tan ko jahannama so kambe gonata to jeyngol ngol to buri lesdude to buri lesdude jahannama go tonbe gonata ay jok Allah wi wa iza qila lahum sabbi biyama kambe ben nafigebe la tufsidu wata bonne fil ardi to leydi qalu be biya inna ma nahnu minan de muslihuna kum min mu'minobe sabbi biyama onon kule Allah ngacce dido gofi wata bonne leydi ndi e keferagal wata bonnire leydi ndi e gofi holko be jaboto ben don fo hande e ngodi qalu be bi inna ma nahnu muslihuna minankum mujinobe helen jiya hande keferagal lamgal e der meden helen jiya hande sirkuji kewdi e der men helen jiya hande bidauji kewdi e der men kala wiyaabe yo goppu o do sirku goppangal do keferagal dido bidauji be mbiyama ala minen ko men moƴƴino minen men ngari tan ko moƴƴintinde dina o fenaande ni adi be mbiya noon ay wa iza qila lahum sabbi mbiyama la tufsidu fil ardi ay la ta'su wata ngofe fil ardi to leydi wa kana fasaduhum zalika ma'siyatullah gofol mabbe wonno bonande mabbe nde wonno e yeso leydi ndi ko gofi Allah sabu li annahu man asallaha fil ard kala on gofdo Allah e dow leydi ndi aw amara bi ma'shiyati llahi walla yamiri gofol Allah faqadi afsada fil ardi ubni leydi ndi
wa anna salahu al-ardh ayna mu'ila laydi ndi wa samaa'a asman bi ta'ah koy doftare Allah wana e gofi Allah kon kala mo gandula eno wofa Allah eno yaha eno nyama riba eno julundire riba eno zina eno nodda yimbe e faade shirku eno nodda yimbe e faade kafiru eno nodda yimbe e faade bid'a be ko be woni bonnobe aduna o ko be bonni aduna o be bonniri dum ko gofi Allah te so be biyama ni be biyama kambe ko be mu'inobe wa idza qila lahum so be biyama la tufsidu wa tabanna fil ardi to leydi qalu bi biya inna ma nahnu minan de muslihun minen ko min mo'inobe tan ala ko non tigi innahum humno kambe al mufsiduna tigi woni bonnobe ko be bonnitobe de ay sabu bonande wo burani wofde Allah e wofde nelaada sallallahu alaihi wasallam e yamirde gofi Allah gofi Allah no bulan shirk ay be do nafigebe kun wadi Allah wi innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nashira ay no be do nafigabe be gonata koto les jahannam ay les jahannam te be ngala ballo hay goto ala tefanobe yomul qiyam ay dum wadi neddo o fo yo eto jogo tawhid jogo iman wotindinde Allah wasarindinde Allah hay hunde ay wa iza qila lahum ay Allah tabaaraka wa ta'ala o wi wa iza qila lahum sabbi bi amala tufsidu fil ardi wa tabunnatu laydi qalu bi biya inna ma nahnu minan de muslihuna kum min mu'inobe ala kunun tigi innahum no kambe humul mufsiduna woni bonnobe walakin kunun la yasuruna be tinata be ganda ko e bonande be goni kono ko e bonande allawi wa iza qila lahum sabbi biyama aminu gumdine kama hono amana gumdiniri annasu yimbe be qalu bi biya anu'minu amen gumdinan kama wono amana gumdiniri as-sufaha adaybe eh be yimbe jasbe benon jabiri de honi ni men jabiran allabi ala innahum no kambe humu sufaha o kambe woni boccode kambe tigi won daybe walakin kunono la ya'lamuna be ganda ay dum do fo kadi ko sifaji nafigebe so be wiyama tan gomdine wono no yimbe gomdinere hande kala mo noddula e faade tawhid biida dum accu shirku accu yaade serembe accu duorade serembe accu taro yaade kaburuji accu ko ta mangoto la e kaburu accu ko mbad jahata e dabotobe accu timnade gona sunniyange ya be ko wahabi yankobe ben ko yimbe daybe ben hay hunde be ganda ko hono ni dum do ko sifa alqur'ana kala ko hali e den jamanu ben eno keddi ay Allah wi wa iza qila lahum sub biyama aminu gomdine kama amana an-nasu yimbe be gomdini ngare nange e deftere Allah sunna annabi qalu be biya anu'min eski minen men gomdinan kama amana no gomdinirno as-sufaha udaybe allabi ala kunun tigi innahum humus sufaha kambe woni daybe walakin kunu la ya'lamun be ganda ko majjira tan ay dum do fof ko e sifaji mana nafigebe ay so be biya ma ngare gomdine Allah e malaikaji e deftede e annabaabe e nelaabe e jeyngol ah be biya be gomdibe Muhammad sallallahu alaihi wasallam be ko yimbe daybe ay minen deggintabe ay ko hono non ha Allah tabaaraka wa ta'ala eno wiya wa iza laqul ladina amanu so be kawri e ben gomdimbe wa iza laqul ladina amanu so be kawri e ben gomdimbe e amanu gomdimbe nam wa iza laqul ladina so be kawri e ben amanu gomdimbe galube bi amanna so be kawri e yimbe gomdimbe Allah be penyinana be iman e yiddebe e sehilagal e holludebe ko be julbe ni nafigaabe madan non den kono non Allah wi wa iza khalaw ila sayatinihim so be jehi ha be teltidi e hohobe mabbe be e mawbe mabbe be e serembe mabbe be e ruhubani yankobe mabbe be musyrikina en munafiqina en halko be biya qalu bi biya inna naminan ma'akum minen meden gondemon inna naminan ma'akum meden gondemon inna ma nahnu minal mustahjiuna kum min jalkitob kulum wadi kala to tawla fedde yimbe mobbibe a tawan nafigebe eno to der be tawaka hen kambe be goniri hen tan ko jalkitob ay dum don kala jamanu e kala nokku eno wodi alqur'ana ko enen halanta e kala jamanu e kala waqtu
وإذا خلوا إلى سياطينهم أي من يهود الذين نبين يعمرونهم يمرابه بتكذيب فن دي القرآن إلون ذلك نلاد الله صلى الله عليه وسلم بياما إلى أصحابهم من المنافقين والمشركين أي إلى رؤسائهم وقادتهم في السلك والسر كفادة بين بنغان دولا كهورة بمقبئ إخوهو بمقبئ دولنو السلك إبوران أي بين بفادي سيدنو جمقبئ دي أيوة الله نو الله يستهزئ بهم الله إنو جل كتب يعني الله إنو رتب جل كتب مقبئ نغول بجل كتب الله نو الله إنو رتب ay beedo ko nafigeebe ko dum wadi nyalawma dalgal mabbe nimsoy nyalaane no aroya do Allah wiyata yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu nyalawma nafigeebe worbe e rewbe be biita lil ladina wanande ben amanu gomdinobe to Allah eno dewar Allah tawhidi e imani islam be degini sunna annabi unzurna yani pademen nakta bismin nurikum min jakkilo e annolama sabu yawm al-qiyama nafiji ala an-nura sabu nyaloma dalgal ko be hefalabe la be chal an-nura fo be ngala aywa joni non goto fo yaata ko e nibbe ko an-nura golle mudum de eno jogi an-nura ko hen yahata sabu hunde eno nibbidi lawongol eno nibbidi eno sewi be ngala an-nura kambe nafiga be di larji'u wara'akum be biye ruttude tiagal mo wana ga annora heboto ala jehe tiagal yi larji u nduttode waraakum tiagal modon aywa faltamisu nura laqayatun annora ko gollal mo jale okata annora wana ni tan faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qiblihi al-azab subhanallah allawi ender mudum tan o weddo dum da balal ko weddo jidar balal hakkuna mabbe sur babun lahu babun tawa eno jogi demal der o ko yurmene tan wonton yimbe moddube mala be gomdinobe Allah joginobe tawhid be ngala nifaq be ngala nafigagal kambe be kettato yurmede Allah hettito ay wa zahiruhu ko woni tiagal ga o min qibalihi e ko huccidi e mabbe al azabu ton ko leptetal kon neddo yo hul Allah neddo yo yewtindo hore mum so tawi ala nafigagal nafigagal ko perde aduna ilaka jokku Allah wi ko hono non ha joni ko e sifa tan kambe nafigabe Allahun Allah yastahzi'u bihim Allah embo jalkitabe ay arde wiide a gomdini tawa gomdinaane andi dum ko nafigagal e wiide eno funta to taw non kanyum ko dayro yaada Allah wi wa yamudduhum embo fottabe embo beydabe fi tuqyanihim e bewre mabbe de e dengi denginde mabbe di embo jeyabe hen embo jeyabe hen hey allawi jokko wayamudduhum embo foda be mo beeda be fi duqo yani him e bewre mabbe ya'mahuna e be dengi dengina e be mbada hen taraddud be gomdina hande be jedda jango be kolo hande be mbasa holaade jango ko ni tan nafi ko ni woni allawi ya'mahuna habe dengi dengina e majjere mabbe de ko wononi Allah wiyata to alquran aya goddo wonu qallibu afidatahum wa abusharuhum kaman lam yu'minu bihi awwal marra wa nazruhum fi tuqyanihim ya'mahun jokku Allah wi ulaika allazina labe aybe siforibe ni gal do nafigagal istarawu dalalata be cubi ko majjere be codi ko majjere nifaq nafigagal ko majjere cialno jahal ko majjere ay akhadu dalala wa tarakul huda be ngacci mana pewangal be nangi majjere de allawi ulaika allazina be istarawu ko be woni sodbe be woni subibe abdalalata majjere bil huda e pewal ay al kufru bil iman be ngosti limanaga ngal be ngosti dum mana kefaraga ay joko allawi ulaika allazina nabe israu be woni subibe ad dalalata majjere bil huda e pewal fama rabbi har ganyaki
fama rabbihan nafani tijaratuhum julagu mabbe eh wastade be gallo imanagal billahi e kefaragal gomdinal allah e nafigagal fama rabbihar ganyaki tijaratuhum julagu mabbe wama kanu be lataki kadi muhtadina muhtadina ko be fewbe ay be fewani de ko be onibe ya allah wonan en ballo ko ni tan woni sifa bo ganduda ko nafigi ay eno dengi dengina e nafigagal mudum gal ay eno jamfo allah ene jamfo ne la rasul sallallahu alaihi wasallam fama rabbihat tijaratuhum wama kanu muhtadin ay gadi ha haddathana sa'id an qatada qala wallahi ra'aytumuhum kharaju min al-huda mi'ibe be jalti e pewal ila ad-dalala e faade majjere wa min al-jamaa be jalti e